musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gunas TV calminal tedduɓe fewde moon kala ɗo mbawɗon tawede jofɗe ɗi sikki ala eɗen tawe ɗo e nokku mo gandanɗuɗa ko jumabira Gunas. Masalah dentangal fini do do jam oro aljuma hande nawagas tati février hitande ujunaje ɗiɗi nawagas jeegom hitande ujunaje ɗiɗi nawagas jeegom no gondi ne ceerno Amadou Oumar Thiam gondude ceerno Abdou Jabbar ceerno machallah en gandi machallah dentangal fof oro saaha ina tawe ɗo e nder juma ka tawi kadi ko arnode kadi juurade rawde ceerno secrétaire din yettude aɗen feewi noon machallah en jiiɗo mawɓe dentangal fof oɗo tuma ɗo ina tawe ɗo machallah ɗum noon ko enen kadi jiiɗi ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe jokkere windade so hawrite welere jeyɗo joni joni ala no mbatten so wona taw koye huccande boowal ga eɗen gandi ko jalta ngal no wowi wade ni tan oɗo saaha ɗo soknaɓe ina tawe to boowal to eɗen gandi ko hunde yettirtenal no feewi ko jaltal e kala ñalawma aljuma oɗo ñalawma hande kadi so hawrite welere jeyɗo mamin mbawri nanade mum ɗum taw kadi ko en direct jogori wonde ɗo e sen Gunas TV so hawrite welere jeyɗo yeeɓiyankoɓe tedduɓe jokkere windade no mbirɗen ni musidɓe tedduɓe machallah oɗo saaha ɗo comme no mbirɗen ni yeeɓiyankoɓe tedduɓe oɗo saaha ɗo yimɓe mawɓe dental ngal puɗɗima yaltude jama to oɗo saaha noon en puɗɗima soynade kadi to banggue soknaɓe kamɓene kadi oɗo saaha ɓe nana gara to banggue jaltal ngal machallah en ndi mawɓe jaltude jama to oɗo saaha ko ceerno woni ko fada ceerno men ceerno Amadou Oumar ceerno so ari o rokkiri duwaw on tuma ɗon kadi so hawrite welere jeyɗo kankone kadi o wawa yettoyade nder to rokkude rewɓe duwaw machallah gonɗen yiirude ɗum ni yeeɓiyankoɓe tedduɓe ɗo ko en direct ɗo idima mo ko Médina Gounas machallah ceerno nena ara ɗum noon en jahan jaɓɓoɗen mo tigui musidɓe tedduɓe ceerno men ɗo ara machallah dental ngal fof no rewi caggal makko ko hunde yettirtenal no feewi noon machallah ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe jaɓintu waw fatiha e salatul fatihi fatiha salatul fatihi amin yo Allah jaabo duwaw gummima ga kono mbiyuɗen ni ceerno rokkiri duwaw oɗo saha eɗen naata e nder galle o machallah ga nene kadi soknaɓe ina tawe ga machallah eɗen gandi ko jaltal no feewi wade ni tan e kala ñalawma aljuma ko yettude Allah no feewi noon ɗum noon ala ko jogori kumtude mum jokkiri windade
Inshallah. Ceerno nani. Masyaallah. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. eɗen ñaagi Allah yo Allah jaɓanen dendagal golleji men moƴƴi o yaafo en pergitte men o waɗa en e welede makko o waɗa en heeriɓe almuɓe Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu o renana en diine men o humtana en dendagal haajuji men e haajuji men keddiɗi o humtana en dendagal haajuji men dagiɗi yo Allah waɗe leydi he deejre e kawral e ndenka o waɗa ɗum e leyɗele julɓe fof yo Allah timmin anniya ceerno e dental he kanko e seeremɓe makko o timmina anniyaji makko e julɓe he e tijjaniyankoɓe he bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamina. Enen fo en calmodiri e ñalawma aljuma e juurondirgol julɓe nde wonno alhamdulillahi rabbil alamina. Allah waɗi julɓe fof ko ɓe neɗɗo gooto ko noon Allah waɗi to ɓe gonɗini Allah ɗo ɗum ko hunde wootere ɗum waɗi ɗum neɗɗo gooto juurondiri sabu Allah ɓe juurondiri sabu Allah eɓe daña heen weleede Allah mawnde heɓotaako ko heewi taw ko ɗon heɓoto yo Allah jaɓan en noon wonde en juurondiri sabu Allah
en jiɗodiri sabu Allah o rokka en ko foɗa hen ko bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulillahi rabbil alamina. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Alif. Lam. Lam sagir. Alif. Lam. Ara. Atun. Mim. Alif joy. Nunara. Alif. Lam. Ara. Atun. Juburia. Mimara. So what do you just put into now? Yo back. فاتحة صلاة الفاتحة. يا سلام أركام لازم وظيفة الرزق الجمعة ما بيسمع ما بقى haajuuji ɗi fof e waynotoɓe ɓe fof e ñaagotonoɓe duwaw ɓe fof e yombayɓe ɓe fof fatiha e salatul fatihi. Amin. On jagor. Wonde mo an فاتحة صلاة الفاتحة. لا
رقم لازم وظيفة ورد الجمعة رقم لازم وظيفة ورد الجمعة ما يسمع رقم لازم وظيفة ورد الجمعة ما يسمع رقم لازم وظيفة ورد الجمعة ما يسمع تينا دون نوم بير دون آمين يا الله جاب دعاء Vale uno al lado. kono Allah en nalaɗum ceerno Allah noon tiiɗo seftidaaro ma wirdono ko noon jiɗirtamo jeydiɗa yaha jeydiɗa hollorode Allah wiire hollorode Allah ko jaaha mbiya jaggi wirdu tan anin ko haala wirdude moƴƴere tan jaaha mbaɗa ko hoolare golla ko mbiɗa ka leyɗa ɗum a waɗata noon so jaggi wirduɗa ɓeydoto hulde Allah golla jagorede Allah gokkama jeydiɗa jaggi wirduɗa ɗum aɗa mayde ko jeyna e subata ɓerde ma gonɗina dendagal moƴƴere no nanɗa no haala ɓura wirde subaɓe ko gonga en jeyano seeɗa ko haala ɓura wirdu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi kala jaggoɗo wirdu an tew ɓanduma har mini natta jange non ma naat aljanna ko adda e leɗɗele hasde ɗum ko an jaggo liddo nenama bamma ɓiɗɗoma rewɓema ƴettanama rokuma rewɓe ɗoɓɓuma rokkude kamɓe ɗima ɓe ɓe hokkayi tan ko juuɓe ɓe gonɗina Allah ɓe jittani sattinama ɓe gañani mum kam fof ɓe naati e defare nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sappo a yahana aɗa witta aɗa miijo aɗa yedditino nde moƴƴere haalande ɗo holno woni ko gonga ala goɗɗinatade tawno ɓuran ɗum ko juuɗe Allah ngo jala sorka sappo e goo foɗat ha dokkeɗa wirdude fuɗɗa wirdude sappo e ɗiɗi wasifa wirdu aljumaɗi ɗiɗi ɓayde ka gorko ɓayde ka gorko a renodira ɗe tan sona ɗum ɗon kadi sappo e tati wasifa e wonko jangguete hende wiye jawharatul kamal ɗum a janggata ɗum wona timmini laaɓal ndiyam ɗon timminde laaɓal ndiyam noon ko firtima ne laaɓi ɓalduma ne laaɓi nokkude jeɗɗa ne laaɓi aɗa wonde salligue ɗeɗo laaɓe nen so ndendi e ma aɗa wawi janggude jawharatul kamal so jokkirama no laaɓal goto ko jaɓe noto salawatullahi ɗumtina nokku jawharatul kamal sappo e goo a tukkodirta a fadirta añanta e goto jiɗi janen koy sappo e joyɗi a yahaɗo hoyno wirdu woni hoyde wirdu ko ɗakkama ko yam tawirta ala ko kattma wirdu sappo e jeere sa jogui ɗuma mayta e fla sappo e jeere ko ɗuma laaɓi fittma laaɓi non ka saɗa wirdu a jooɗo ɗo fittira funnangue wona tawi noon koye dental gonɗa ɗum saɗa fayi wirdu koccita koye dese wirduɗaɓe wammano koye ɗemgal gonɗa aɗa imbi nokku aɗa fayi nokku aɗa imbi ɗo aɗa fayɗa aɗa yaha ɗum ɗo hakkadi finema aɗa hokki fof ɗum koccita ɗum sa jolɗo walla sa baɗɗi walla sa jara koye walla sa jaro koye nani non ka sogo saɗa wirda deƴƴam deƴƴa ɗumde puɗɗa wirdude haala joftuɗade heɓa haalira so tawi won garɗo haalde mani a jaborama wona tawi noon ko nenama walla bamma walla ceerma dokkuɗma wirdo so tawi ko debbo wirdanno joom galle makko ne watta e ɓeɗo tata wona nayi so tawi won garɗo e ma ɗiɗi haalde ma a jaggat ɗo jarataɗo keɗoɗamo omo haala aɗa jabon on haala aɗa jaba ha so gayni jokka yumno bonɗa wirde a fuɗɗino wirdu kadi a deƴƴat ndeɗa tawi aɗa andi karfeɗe uttira a janggat karfeɗe ha laaɓa ɓen haqqille ma e noon ko demgal ma ngal janggato ko tawno anda karfeɗe tira a fuɗɗino wirde a jangga ha laaɓa ɓen haqqille ma noon ɓerde ma foti ha tawa yeeso noon a tawi ko mamdela alayhi sallallahu alayhi wa sallam andani 40 mille mi jiɗi 40 mille jarama ceero jafoɗe ɗi wona ko suusa ha ɓuuri musidɓe tedduɓe heeɗiyangoɗaɗunan tawi ko yettugal no fewi noon on taani ko wonande ɓe nganndanduɗa ko jaggannoɓe lawol ngol jaggunoɓe lawol ngol kalantino sarɗeji ɗi kadi ɗamɗoɗen noon machallah ko hunde barkinortoɗe ko yettugal no fewi noon en tindam machallah ko ceerno ha dummi hen machallah eɗen nganndi machallah barkugol woni ko tawede hen ko ɗum de sababu machallah goto fof ina yiɗi barkinorade hen tigi ɗum noon joni joni
Imam Malik bismillah mara arbudan bismillah dara ɗum guddana en kawtorama jaltangal huccirga bisimilla wayno bandiraɓe caggal e calmindaɓe en dokkiɓe kumpital machallah ɓe jokkuɗo e laade wadde partagé wadde abonné kamɓe mbawi tawede goto bisimilla tigi jarama Ousmane Camara min jettima no fewi sikki ala ko Gounass TV e Jellitare TV woni ɗo e ton guila subaka e Nangue TV kamɓe fof ko ɗo ɓe goni guila subaka ko banggue arde julde jamaɗo hawtorede juulal ngal subaka o nde ko ɗum gasno waɗa wajifa ko ɓuuri hawnade noon hannde kadi ine kewani en ɗon ko yettire Allah noon machallah ko yettude Allah hannde kam inde laaknama ɗon kono no gowɗen wadde ni en gari ɗo en jiya en nanani inde hannde kam ko yettire Allah machallah en nani noon jibinama kono kam en nanani inde hannde o kam inde waɗani ina hawni no fewi noon tawi ko Allah eyyi ɗum ɗo yawti garɗen ha ɗo e nder galle he to en duusi ceerno jokɗen ɗo enen nde ko banggue jaltal rewɓe gowno wadde ni e kala subaka eɓe gara ya hawride e duuso ceerno kono no aljuma o ni ɓe gowi ko arde ceerno yaltanaɓe taw ko kamɓe tan jeeyi ñalawma on ɗon wadde hannde o kadi ɓe garino ɓe gowno ardude gam barkinorade gayni ƴettude dowuji mumen e ñagade e tarbinade e ɗaminade fof dendagal ko fate moƴƴere Allah ɗum ɓe garanno ɗo jon noon Allah newni no jiiroton ɗo ni kamɓe fof ɓe goni koye sakade oɗo tuma o alhuɓe arde juurade salminde e juurade kono hannde o noon ko subaka mabɓe kamɓe gowno ɗum heɓde subaka fof so ceerno ari worɓeɓe haalda mumen ko damal galle to worɓeɓe fof joni kootir o saaha joni kamɓe ɓe goni koye sakade ko ceerno Ahmadou Amar ɗo wonno jaltal ngal hannde ko yettere Allah machallah ɓe mbat partagé abonné tigi ɗon noon jokken rewidade enen kala e kuuɓal kala rewirtonoɓe senuji o yooɓe jokku rewidade senuji inchallah ala ko humpataɓe gila ko banggue jaltal hay ko wawi fewde fof hay udditol jumaji en eko nandi hen fof inchallah kala ko kewani delde ngal ma ɗum hollire ɗo tawi oɗon dewini inchallah kadi yeɗiyankoɓe teddugon jarama jaraw donc ceerno mi tuuɓi de